إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته رافعي لواء التوحيد وعلى كل من تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا أما بعد أحبتي في الله أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونسأل الله جل وعلا أن يرزقنا الصدق والإخلاص في القول والعمل وفي السر والعلن كما نسأله جل وعلا أن يرزقنا حسن الخاتمة وأن يعيذنا من سوء الخاتمة أرن يتي الله تبارك وتعالى وانو يمر ينو ين يتمو وهم فتي أنكو تقري أنكو في ين ريوم يتمو ko atti yettude hoore makko ko atti hay goto yettude mo seedi dan kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala kala mo fewni kon don tum woni fewudo kala mo majjini ala waawudo fewnude am mo majjini torande nelaadon sallallahu alayhi wa sallam kambe sahaabaabe mabbe e kala ardo baawo sahaabaabe nelaado ben nelaado ino eto wattugol batte kaɓe ittuno ɗon woni jokkitugol wurnitugol kaaɗo diina islam alqur'ana e sunna holla ɗeɗo mofte ndeɗo moƴƴere nde allahu tabaraka wa ta'ala neldi ɓe tori ɗen yo allahu subahanahu wa ta'ala suba en yurmina en watta en e nder maɓɓe mi salminan salminango islam si tawi ɗum feƴƴi tori ɗen yo allahu subahanahu wa ta'ala arkisu en goonga wowlugol goonga e wuurugol goonga o arkisa e laɓɓingol golleeji ɗin ka wirnii ɗon e ka feeñi ɗon fof o arkisa en tawgol nder on e yaasi on hino fota ter o danda en tawgol nder on hino boni ko yaasi on woni ko moƴƴi ara ɗum hino jeeya jikku ɓurɗo bonde bal hino jeeya jikko ɓurɗo bonde keeferan kaaku woni naafigiyaagal haray si tawi ɗum feƴƴi wirnanaaki en ko fottinta e ndeɗon ñalormaare yawmul hamis fi kulli usbu'in e kala yontere etagol en anndintiniren ndeɗo huunde nde tawata malal meɗen aduna e laahara koye mayre joomi men waɗi woni islam tawi kaaɗo diina islam alaa ka waawɗe rewde haa annden kasina e laawol janngugol e jannginagol hino jeya e ko ɓuri moƴƴude ko anndetee ɓaawo ngurnan nelaaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngurnan sahaabaaɓe maɓɓe sey ɓe allahu tabaraka wa ta'ala welaa ngurnan muuɗum welaa ɓerɗe muuɗum suɓii wattide nelaaɗo yo ɓe ronndi to kaaɗo diina ɓe yottinana ɗeeɗo mofte ɓaawo nelaaɗon alayhi salatu wassalam hayru jeelin awjadahu llahu ta'ala ala wajhi l ard bimana zamanu asri mo tawata kanko ɓuri moƴƴude e asreeji ɗin ka dow leydi ɗo e ɓe allahu tabaraka wa ta'ala tagi muuyi e muɗum moƴƴere ɓen ko sahaabaaɓe nelaaɗo ɓen ɓuri moƴƴude alal itlaaqo ɓaawnde annabaa ɓen e nelaaɓe ɓen feƴƴi aray noon ɓeeɗon sahaabaaɓe nelaaɗon alayhi salatu wassalam wiiɗen hiɓe mari ko ko wiyetee masaya wa manaqib woni ɓure e ko tawata gooto fof hino heerori nden ɗon heerande hay e gooto kafidaa e makko e mayre gooto e maɓɓe fof no mari ɗum
hande o mo nden dettude do Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu wa ardah mo tawata talama sami'na anhu duri ko nanu dem fi Bilal bal ha wa fami kala noddino ko Bilal wi'ete li shuhrati annahu huwa mu'adhdhin rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tawgol lolli Bilal ko kanko wonno noddina nay no do nelado alayhi salatu wassalam murna mabbe ha joni jama wobbe go fami noddino ko Bilal wi'ete tawi Bilal ko Bilal o wi'eteno atto o fuddade noddinde randi ko hollugol ko kanko no noddinowo ha noddinowo watta wiyede Bilal tayle noddinowo na Bilal wiyete noddino ko muadzin wiyete ngara yugol fiji hawni de ngurna ngodan aranun ko atto to den yide ngurna Bilal ibn Rabah ko wonnema kado dina Islam kado wana katamarore bendunde ne tawta fi amuyti agayni tun ko ndiyam bubu dan yalla toda ara gasi en ariya yugol le ngurndan Bilal ibn Rabah hadan wonnema kala neddo ko hebe sattende kado dina Islam tay ko fi yo jomi men welto dum no fandi dum mauna ngurna makko ran holla en dum en yiwe kadi en ngurna makko ran wonde ma kanko Bilal ibn Rabah ko kanko woni awwalu muadhdhin fil Islam kanko woni arano pantudo daande noddingol kaner Islam ala attido moydo awwal man adhana li rasulillah alayhi salatu wassalam fil Islam wa Bilal ibn Rabah ko kanko kadi woni al-wahidul faridul ladhi adhana ala dhahril ka'ba kanko hebi jawdo ka hore sudu ka'ba do dari noddini don e der makka tal mukarrama un ko yawmu fatih makka en ara yigol dum ko honnon dum wadani aran kadi yigol Bilal ibn Rabah murnam mabbe dan hollay en wonne ma bural alaka Islam sinaka gondinal e kakulal jomi mede kari ko balejo kari ko danejo kari ko galo kari ko miskino kari ko dimo kari ko maccudo dum konta fuska Allah tabaraka wa taala ko konti ka jomi mede ko al imanu wa taqwa ko dun so wi inna akramakum indallahi atqakum ko buri teddude modon ka jomi modon ko burdo ngulde Allah tabaaraka wa ta'ala wa kala no way nela don alayhi salatu wassalamu khairu murshidin bimaki la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala li ajamiyyin ala arabiyyin illa fi taqwa bural ala hakune maccudo e dimo bural ala hakune balejo e arabujo si wana hara bural mabbe ngal kaka kulol jomi meden be burdi Rabi'i ibn Amir radiyallahu anhu be ma kanno muqawqis nahnu qawmun la yafdulu ahadun ahadan minna illa fi imanihi wa taqwahu o wi menen julbe be goto burata o yasina hara o burumo ka gondina le ka kulol jomi meden menen ko don tumme ngandi kari no buri kari kala ko wana don burangal ko ngal fus ngal konta fus kat idan en yoyay e dan do ngurnan Bilal ibn Rabah fermiro en andugol ko fi ayyi baladin tuwfiya huwa wa fi ayyi sanatin kana wafatuhu radiyallahu anhu ko honto be wonno haabe fekkini fe'i ngongol dum ko hitande honde wonno haray en jangay dan do ngurnan no wirden no
wondema kala ko bani adama fotti e sattende ka nder islam fi allah tabaaraka wa ta'ala yo welto dum don ino fandi ko wadi non kala ko iwre e bani adam fokkiti ka joomi meden immorde moƴƴere ɗum koko ɗoyti wona ko timmi ɗum hino hato jinni ila jabr heɓɓitagol ko waɗi noon al insanu mawsufun bin nuqsan wan naqis la yahruju minhu l kamil neɗɗo ɗoytiɗo ko timmi yaltata e makko ko ɗum si joomen ngo wiwama qadarullaha haqqa qadiri ko ɗum si allahu tabaraka wa taala wino jeeya e sifa gondimɓe ɓen ɓe tawa yuktuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun ɓe jonnay ko ɓe wi'ayo ɓe jonnu kon ɓe jonnira no ɓe wi'ira noon wondude ɗum hara ɓerɗe ɗen no huli taw si timmi taw si jaɓama si tawi ko moƴƴuɓe ɓen sahabaɓe ɓen e yaaduɓe maɓɓe jogi on sifa taw senen hiɗen mari dewal ngal tottuɗen famuɗen ngal timmi ngal moƴƴi ngal jaɓama en mari ngal en ngalangal ko waɗi noon allahu tabaraka wa taala holli en ko mawninɗenmo wo en hewtinalimo ha kaw mawni ɗo ko ɗum sen yii dewe allahu tabaraka wa taala ɗen ɗe o shar'ini ɗen sen darti ko ɓuri mawnude kon e ko o shar'ini kon ko julde ene si neɗɗo salligike ha timmi on naati bi khushu'in wondude e yankinare e tippintinnare e waɗugol kala ko wi'a kon yo waɗu ka nder julde ha timmi no wiira noon ene si o salmini siko darɗe ɗiɗi siko darɗe nayi siko darɗe tati si o salmini ko honɗum o attoto waɗude ɓaawo nde o salmini istighfar ka si on kiɗi waɗi julde nan no nde wi'ira noon waktu ka nde wi'a ɗon nokku ka nde wi'a ɗon si o salmini ko attoto wadde itiraf ko attaqsir wal itiraf bil istighfar ko ɗum sirru on woni ɗon ko tinniɗa wakkilɗa ko fof a timminali julde nde a waɗiralle nde nde wiirte no nde wiira noon iɗan si a salmini tun hino haton jinni astahfirullah salasa marrat joomi mi falji mi raɓɓin ɗinnike mi timminali mi laɓɓinali tigiri on miɗo yaafino kombo haton jinni e yaafinagol wona bonnuɗo ha ko ɗum ɗon karmokojo gooto ɓe nanngonomo e salaf hadihi l umma hiɓe letta mo fi shari'ati l islamiya ɓe piimo ɓe letti mo haa o ɓanti o ndaari ka kammu o wi allahumma in haqqa minka l wuddu fal kullu hayyinun wa kullu lladi fawqa turabi turabu oɗum ɗo tunga man hoko wol o wi joomi ko koɓe wonimmi wadde ɗo fof ɓayri ko fiima si tawi tummin a weltanikelam mi woni yiɗaɗo kama a tikkanalam haray komi fotti e ɓaawa ɗum woɗum ko fof ko waɗi noon miɗo jaɓi kala ko woni ka dow leydi ɗo ko ñande goo ɗum wonta e leydi wa kullu lladi fawqa turabi turab joomi men ngoyi wa inna la ja'iluna ma alayha sa'idan en yiyo e sahabajo sonnajo sahabajo ñande nela ɗon iwtuno Uhud ɓe arti hiɓe barmina ɓe tamba hiɓe naata kanko ko jibino ko tawsi nelaɗo feƴƴini toon ka nelaɗo hisi tawi modi makko warama toon baaɓe makko warama toon koto makko warama toon o arti himo lan ɓay artama himo lanɗo honto nelaɗo ɓe wi nelaɗo no ɓaawa o yi nelaɗo tun o wulli nelaɗon faami o humpitike siɓɓe makko ɓen feƴƴini nelaɗon ɓe maaki muñño tun wata wullu tawi ɓe faamali ko
koko yibe kon hibe hisi o welti dela rombe maki babe mama yitong koto mama yitong modi mama yitong harai fadi to baraji mun nyare ma deng mabbe ka Allah subhanahu wa ta'ala sonna jongo wi ya rasulullah fa inna kulla musibatin 'alal muslimi dunaka jalalun julɗo kala lorra e musiba ko heɓi ka dow leydi ɗo si onon hiɗon hisi on musiba ko seeɗaji ɗum o konta hay fus jakay gandi ko landi koye tawtun joomi men no welti haray moƴƴi. Bilal ibnu Rabah noon ko ɗum o jannata e gurnan makko ɗa ɓe wiya sahabaɓe nelaɗo ɓe lettaɓe ɓen ɓe fop ala lettaɗo tataɓal ko Bilal letta kon e islam on ala ko Bilal muññi kon kadi fof ala e maɓɓe kadi lettaɓe ɓen fof muññiɗo sappo ɓal ɗum ma annahu ajami huwa habashi huwa rajulun aswad ko égypte oɗo éthiopien joɗo ɓalejo kis kono gara yugol ko hawni fi hayatihi ko hollata ngene ngen heɓali ha hande probléme haɗowo en tabitugol islam on wala Bilal ibn Rabah no wirden no Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu maki Abu Bakr sayyiduna wa ataqa sayyidana yani Bilal wa Bilal ibn Rabah huwa muadhdhinur rasul sallallahu alaihi wa salamuhu alayhi lahu siratun min arwa'i siyarin nidal fi sabilil aqidah wa qissatun la yamallu az-zamanu min tardidiha ولا تشبع الآذان من سحر نشيدها ولد بلال في السراء قبل الهجرة بنحو 43 سنة لأب كان يدعى رباحا أما أمه فكانت تدعى حمامة وهي أمة سوداء من إماء مكة ولذا كان بعض الناس يدعونه بابن السوداء نشأ بلال في أم القرى وكان مملوكا لأيتام من بني عبد الدار أوصى بهم أبوهم إلى أمية بن خلف أحد رؤوس الكفر ولما أشرقت مكة بأنوار الدين الحديد أو الجديد وهتف الرسول الأعظم عليه الصلاة والسلام بكلمة التوحيد كان بلال من السابقين الأولين إلى الإسلام فقد أسلم ولم يكن على ظهر الأرض من مسلم إلا هو وبضعة نفر من السابقين الأولين على رأسهم خديجة بنت خويلد أم المؤمنين وأبو بكر الصديق رضي الله عنه وعلي بن أبي طالب وعمار بن ياسر وأمه سمية وصهيب الرومي والمقداد بن الأسود وقد لقي بلال من أذى المشركين ما لم يلقه سواه en dari keɗo en naaray tawi en ɓe wi Bilal ibnu Rabah Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu makuno ñande koye ara yugol hontoɓe makuno ɗum wo ko Aboubacry woni sayyidu hadihi l umma bada nabiyiha wa ataqa sayyidana wo Bilali ko koho meɗen o rindini koho meɗen kadi woni Bilal ma anna bra Umar ibn al-Khattab arabi wa Bilal ibn Rabah ajami Umar wi Bilal sayyiduna fi ayyi siyada wo Bilal ko koho meden en gandi jakawana dambe woni hunde ko gondina Allah subhanahu wa ta'ala wo Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu kando di noddi nambe nelado kando no attido kan noddi ne kaner islam wohi ɓe mari siraji ɗi tawata ka tinnanagol hisingol aqida on woɗi tawata zamanu haɓata fillitagol ɗin noppi ɗin harata heɗitagol ɗin Bilal ibnu Rabah jibinama e o nokku wiyeteɗo sarratin atto fergu nelaɗo ngun duuɓi 43 ɗo gandi noon nelaɗo ko duuɓi 13 woni makka si ɓe feri awa wi en ñande nelaɗo nela hali Bilal no mari duuɓi 43 wonde nelaɗo makka duuɓi 13 ɓe feriɗe duuɓi 43
aslama yawma aslam wa ibnu salati sini 30 sana jogi do wiccapanta baba mabbe ko wiyeteno ko rabah yumma mabbe ko wiyeteno ko hamama yumma mabbe ko korba wonno balejo kisu jeyano ak dor honno etiopi jeyano do etiopi adda soda hino golline makka don ko njibini bilal ibn rabah ko don si yoga e yimbe ko noddirayno rabah do bilal ibn rabah ko bibni sauda ko biddo bale hunku biddo balejo wo bilal ibn rabah non ko ne'a ko fi ummil qura makkah al mukarrama bilal kadi wonno maccudo atto islam wonande al yatima be jeabe ngollanyol wetengol abdiddar mawdo goto no jeano e lenyol wetengol bani abdiddar ko on wonno fullo bilal ibn rabah fayro yehi ha batti ke kaw mayata o noddi o wetedo umayyah ibn khalaf horejo keferan ka ku makka fo o wasi on e bilal o wisi mi mai o do ko maccudo an ko maccudo bibbe am bembe helli faaka taw ayna nambe ayna nan jawdi mabbe ni ko dun si tawi wana umayyah ibn khalaf wonno pullo bilal ibn rabah nakan ko no pullo makko bal o wasiya yo ayinu bilal ko jawdi wonno o halfina din jawdi bawne jon jawdi nin tanjini mayu tay non jon jawdi nin acca be ben ko fay ko al yatima ko anda haifus umayyah ibn khalaf woni heftudo fi mabbe joni non e der dum atto islamu arde hari son ko lurrala la makka bayri nelado nelama ibe nodday tawhid ibe nodday dina islam awa perde den jinyani ka dina bilal ibn rabah no jeno e atti be nota gol nelado ndudo noddanu wondude ko maccudo wonno be wi nyande bilal ibn rabah nati islam hari nelado hebali sahabaabe sappo notibe har be hebali dum bal be wi bilal ko tawi ka der islam ko yumma min khadija bintu khuwailidin bayri ka rewbe ko ben natti natude islam e abu bakr siddiq radiyallahu anhu e ali ibn abi talib wo e ammar ibn yasir e yumma ammar wetedo sumayyah bintu khubbati ne jangino ngurna mabbe e suhayb ar-rumi wal miqdad ibn al-aswad wo ko beedo atti is bilal ka ner islam idan beti mano sab idan huwa min as-sabiqin al-awwalina fil islam wo bilal ibn rabah no fotti e lorra ka taw ka hay e goto e jurgo be meedali fotto de lorra wa kan bilal munyi kadi tabiti tabitan de pelle de tawata hendu wawata dun dillinde tabital ngal tawata hebake nanganobe makka no lettede be munyido ngal sifanen no munyare hari wala ko wadi non hina jeano e nangano ben ammar ibn yasir hina jeano e nangano ben sumayyah bint khubbat nene ammar hina jeano e ben nanganobe hino lettede khabbab ibn al-arat ibe duduno nangano ben tari bedo wa suhayb ar-rumi wal miqdad ibn al-aswad bedo ko be tanata ko tungaran kebe makka na makka be jeya ko arno be makka dabbere tay be alaton sabu be alaton gorol be alaton lenyol jiwna nay gol be madum hula gol sibe wada ma goddu jeya be makka mari sabu mari len idin fu hari no jogite islam makka kono no acca don meral nande ka Abu Bakr Siddiq nanga makka piya kan kono ardi do islam nyande onati islam bi mina nyande ngono duno njawo e sahaba be nelado min asharatil mubashirin bil janna onanga no piya ko lenyo ngol tedduno lenyo ngol wonno susanoka babe makko ko abdullah wado ko ibnu abi khuwafa ko jeyaɓe e hooreɓe makka mo tawata goɗɗo suusa ta memude ɓiɗɗo mum
Ali ibn Abi Talib ko baba mu wonno hore makka Abu Talib sormoni Abdul Muttalib famo soosi memu dem nela do ko Abdullah woni baba mudu sormu ko Abdul Muttalib famo soosi fi danela do tero bi man ammar no de gori keddidi di fowton si afiibe na ko be bonni kon sibbe makka be narata ko ko waddaabe ko be regil ta taw haabe gayna non be dara ko be bonni ko ko musi da caado tan non hari wattaake hay fuy ko ro kala jabunoobe islam tawi o jeyaka e makka o ala don gorol o ala don lenyol on ma fe ini sartene kwari non ala hulaado si o wada ma goddu ko ben don no fu wittete no ka hore laawi naade e suudu ferme ala jokkulo sejano non ngaben Bilal ibn Rabah Ammar ibn Yasir Suhayb ar-Rumi Yasir Miqdad ibn al-Aswad Khabbab ibn al-Arat Suhayb ar-Rumi bay na jeyano be tawata sabuji din ala makka ko arbe pero non be nanga o yetedo Abu Jahl e Umayyah ibn Khalaf o himo jeyano e dari ko ngotti leydi nin ka suudu Kaaba fawno jodi o wi kala wiudo accitay di rewetedi amen Allah tawal uzza o wi o jokkay koko Muhammad addi do ko mayde mirsay wora na benno andi na fo tabo so stame mo debi Abdul Muttalib so stame mo debi to Khalid ibn Walid o so stame mo debi to Abu Jahl ko arbe ala lenyol be wona kambanede dum tay non ki mo mari goddo mo tawata ko kanko woni fi on woni Bilal ibn Rabah on jabi islam on ngandi dum do sattay ha ko adi non sa yalti da sakko na hada ka yati tay dum no kale gimbe ma dum metta fillade waro nangi Bilal o wi Bilal min ni tagoto jabu dum ender makka an tawda ala ko wala si wona dum mi fawete lette de bani adama fawata sifa mudum bani adama mi fawete lette de neddo meeda ka fawede gila wotaga Bilal mi do wakili fi sabili l'islam ana mustahid do wakili kono tay na nyande dole ala nela do nge hore mun jokkaade den accanaade den de meede arde be joola darde didi kabinne suudu Kaaba Abu Jahlin iwrika iwrata ardi e guri ngeloba hirsangi joni hutta ngi siwo ji jange cowo war ngi o nyappi enela be be suji kabaama konta wata be wadde buri dum sabu o susata nane o wadi be jungo ara piro makka ngon goddo anda honto dum haadoita ibe suji si abanti no ka suju da do tay fuy wada ma be banti no onsa be jokke haajuma be haado gany ko be watta Fatima bitto mabbe on hayni dum dogi ari itti guringi ye da ko ndiyange linchu ngari no fittana be jiijan dan be jokke jonda mabbe sinela don wada ma dum jokko do nela be hisay Umay Ubay ibn Khalaf nangi Bilal haqqi wallini kanko Abu Jahl be yalti be wanya jokku be nelado be be tawi Ammar be nangi mo be tawi Yasir be nangi mo be tawi Sumayya be nangi mo woni tato na tawti Bilal woni nayo be watti addude be Ubay ibn Khalaf yi fere nde wi ne fi yobe accitu ko be jokki kon be tawta Allah tawal uzza makka ko njaare ndi woni ton ko desert njaare wulaydu be acca ha nange wula tappa njaare ndin haadi wula be adda be borta be dolokkaaji di be borna be dolokkaaji njandi be itta cionci din be wattana be dolokke njandi be borna be be adda be wallina be ajja ka njaarendi wulndi be habba jungo da koyngal da yeso ngo fewta gite nange
be lilirabe do ni hatuma nange butti wondude dum Ubay ibn Khalaf hino luy yobe tebe golle mun den ko focci gol be wonbe jokkude nelado haabe nabe acciti ma haabe mayi mo jogi dum be focci be be focci be tawi foccandenen ko yon foccube haabe janto be manta Allah ta wal Uzza benna din ko di woni din ko di woni rewete di Muhammad e ko addi ko dum ko mere o inna wolu do dum waccire ni fi gol mo fanni ma be wala lu jokke hay so maayi kesso janno be ala sendo be ala sibbe ala fami ene ruksa nganto jabana be yo be wolu ko be dabbiri be ko fara dum fi baka kander berde bay jon men wi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ka kono be sali ha Abu Jahl de Umayya arti hino darta lette te ben si tay golle den no jokka yobe tebe no yoba fi foccu golbe e se ben no gollude ko na yobe de kon se hino wallina e nange hino piye waro yewti de be Abu Jahl no ndara si tay be fama be yilto Umayya wi mimmi ala ko mo mi gondina buri mo Muhammad noddi men yome rew on e mudum Abu Jahl harno jogi ko eten ko gonduma dum bangu koko tuggorte harahi tawai bugade cukka goddo o nadi tay Umayya no wallina ajji habba o tukki mo ndu kande redu ka hore redu o tufi handu nate kande leedi o accindu don don ko don dampiti ha mayi Yasir no jodi Ammar no jodi hino renti ko leni mo wala be arti kan be ko on wi don on acci tay be Islam anan man ala haje ya akhi fa kullu alladhi fawqa turab turab si suma ya wara ka don hada yo maya ese yo dadai benangi Ammar be pi mo ha hakki le dem bobi ha wakki wolde cunu cana wola ko anda ha kanko tigiri o wi mi yawno ha mi ronki andetude shuur ko mi jokki kono mi do andi no woduno e ko mi wowluno mi manti wallata wal Uzza mi jasini ne laado mi yenni ne laado e nder ko mi focca ko bayri non go woli dum be firti mo be acciti mo o doge wari kan ne laado wi ne laado hande piggal ngal burti e am mi woli ko tawata mi anda ko no jomi a wadata mi dum nelado mi make ko no wiida woɓe seerali hiɓe lettanmi hiɓe piyanmi ha mi yenni on mi manti Allah ta wal Uzza nelado mi make sa yalti ɓe nangitima wowru dum ɓe accite ɓuttina mi sikki ɓerne nden no deƴi a gondina ɗum o subhanallah mi gondinta ɗum kono hari ɓurti e an jon men tippini aya ومن كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن إلا له بلال بن رباوي سيون كي كين سورتيك او تاب كان كو تون هدينو اي هدي ان فو فيانو هاولي اتيا بايري دوم من تيبيني اي تيتيبه بلال يكو ماين دمبوري او تاب Selila ina mo bimbi hakiki ara himo orni dolokke njandi himo wali e njare ndi wulndi dolokke linsere ala hakkunde njandi nin e bandudu dum do to yonali lette ko wolina neddo si foccu gol non tawti don esene ne marfi fadi problem khababu bulil arati nyande go be nanguno mo bayri be accitimo warno kanela do tay himo wayo ko feti pigangal haro wi ne laabo ene on toranta ko en non joomi meden yo walli to men fakki be so njime bitti laado me make khababon bittake hayfus o wadaka kadi hayfus kana andano woduno atti don nangete do darne fika dina ka jogi don do sera wade ka tumbere hore makko do o sekire doy ha wade pecce didi peccal go yanirada peccal go yanirada o maayi day la ilaha illallah e fe ino atto ngarde
be wadi on dum wo we be maaki no woduno e atti be on nangete do joddine meselle soore hakkunde pedali dinge teewungun juude den sat kolli din sappo ka kolli ka koyde fow wondi pempe ka hore o accide o yaada e mudum haa o maayoya ara dum itale mo ko jokki kon kon wada non khabbab o wi hayfus be maaki no woduno e atti be on nangete be yite hubbe be adde haka tumbo ka tondu yite benne yeddi joomi ma madum ukkoda o ukkodo e kongol la ilaha illallah o suma ese wadama goddum khabbab enyo o we a be lintani mo non ko yawtuno ko duudi tawile ko enen woni khairul umam kon non mano wada don be maki walakinnakum tastajilun on hawju taw on hawju taw on hawjan joomi men ballal munye o yume munyiti enene de marsi fadi problem je ka dina ka jogi den sikkuren no burbe moƴƴude ɓe lettirte ni fii ɗeɗo hunde enen aren wiyen ɗum waawi wa tamarore ɓendunde welde tun yara noon howi ɗum yara ni tun min al mustahil ko ɗum si tawi Bilal ibnu Rabah kanko jaɓano ɗum wi'ugol attarakhus sippitagol o wino ko al azab ila al maut ko waɗi noon o wii lettede fii allahu subahanahu wa taala ko charaful lil insan si tawi naa fii aduna lettaɗa wonaa fii leñol lettaɗa wonaa fii piiji aduna har ko fii islam ɗum ko teddungal ma noon ɓayri annaba ɓen daɗaali ɗum annabi yahya naaɓe nannga ɓe hirsa ta dubiha ɓe nannga ɓe hirsa hoore nden fawa e pilato wal naɓana ɓeyngu lanɗo o hada nabi ibnu nabi si ɓeɗo waɗirama ni goɗɗo goo si ari ɓawɗo waɗama gaanin ɗum ɗum no hani sattude ana sattude idan Bilal ibnu Rabah ɓayri o lettirama ɗi ha satti Abubakir Siddiq radiallahu anhu Ali ibnu abi talib enen no jogi islam no anda kono ɓeɗo ɓe jinda e saare nden makka komo yiiɓe ɗo ɗuuroɓe sappoɓe woola sattuɗi kono suustaɓe fawde junngo sina haray makka huɓɓay woni ko ɗum woni ɓe suusta ɗum ɗo mar leƴƴi ɗin arabu ɓe ko sa piyaniɗan mi piyete arabu noon sa piyaniɓe tun ɓe yottoto yottogol si fokkite e famille honto fokkita na haray ɓuttugasi ko ɗum si ɓe acci ɓen ɗon noon Abubakir Siddiq waɗi joni golle mum ɗen jinnugol e nder makka kala ka yi julɗo hino nanga hino ɓittine no lorre o soodamo siko maccuɗo rindinamo andigira ɗo hande kadi haraɓe ala doole dow makko o ari noon himo feƴƴa o tawi Bilal hino wallina e jaarendi wulli fiyoɓe no dari no foƴƴa nange hino wuli wolooka noppi hino wiya wiu allata wal uzza himo inna ahad ahad ɗum ko ahadu tummi andi reweteɗo na allata wal uzza umo yaɓiya piyemo ɓe luubo kadi Bilal ardari ndaari ɗum kay ɗum ɗo no satti oɗo Abubakir Siddiq radiallahu anhu wi ya umayya a yeyatalan o maccuɗo ma umayya wi ah moƴƴere ala e o ko taafu ko jolmarɗami yeey hayso ko mbuɗo adduɗami yeeyete ɗum mi ronko di e ɗum mi ronko yo maawi mi ronko e waɗu komi wii kon Bilal oɗo Abubakir inni yeeya o wi addu mi yeeyima mbu sappo o sikki Abubakir soodatama mbu sappo no seeri o wi kaa ko jolmarɗa andi so neɗɗo waɗiri nippiri haray imo jaɓi kippitade ka ara mi yeeya mbu sappo kaa ko jelumarɗa ese himo tanƴini ɓeydanede ɗon koye tippe o tanƴini Abubakir wi mi termatama jonni mo mbu sappo ɓayri o firtama wattama e juuɗe Abubakir umayya henndike mbu sappo on wi Bilal wi Abubakir haysi ko mbuuɗu jonnunoɗalan fii o mi yeeyetanomo o ko fus ko ɗum si minnuma kaa ko jelumarɗa haysi ko mbuuɗu yoɓunoɗa mi yeeyta Abubakir Siddiq radiallahu anhu wi
hay si ko mbudi temedere wino dalam ni soday o ono jari buri dum hay nam gotum be jogi o ka o dettimo o rindinimo o wi anta hurrun min al yawmi ya bilal goddo ala kongole ma hande kadi aw bakira arika nelado wi mi taw e bilal no wadede ni mi sodimo nelado ma ti kafem mo on hino welam ni aw bakir wi don lawi ken nelado ar mi rindinimo be wi don burti mo jida joni ande burti fawtade kono bayri jomi men ko wi ko inna ma al usri yusran joni newende aray umayya tabun khalaf no lette ko fay bilal kon goddo wata filade dum fayda haga bayri ko neddo faadu no do berne wonno be yari non ha bayri joni bilal en burtini nelado en yeyi ha e bi ferugo yalta makka ya madina bilal bin rabano jeno feruno be yade nelado madina be yehi be wondi ton bayri julde shar'inama makka on andi kono har makka noddintake julde ko darde di shar'ina makka kono hari ko suude juule sinamar ko sabu e gorol e lenyol gol susaka susata julde goddo yadu ngender makka kono sita ka ka joli be su juulo yayno on andi ko suuda go sahaba be yaha ka joli juulo ya fita go to yibe fiya be ko dun saadu bu nabi waqasin yadu no wobbe taybe ton taybe juula be juule di goto mushrikina be iwru ka iwrata ka ladde to rewi don taybe no juula fuddi be sonkande nyaadana be kadi Sa'adu Nabi Waqqas wi kander hoggo ka burure gawo a canta men ga kadi mo jogi bango sorti ngoy o yuppi mo ha humuti o te ko to haldu den tamen wadu to aje ya do o ya hetto de mudun dogi na to der makka no si woji ja kombo to yi ko Sa'adu Nabi Waqqas ko dum do woni awwalu damin uriqa fil islam yi jang atta dan hibbere ka der islam ko dan to on sai tay joni yaasu on sibe yalti be acca be warti yaade juula ka der pammeji no waysen wi a yalti ka der hoggo ay ka fitaji der juulugo fita goto yi ande kono bayri be feri dum be ari madina julde shar'inama timminama madina julirde men darnama tay joni ko honno ko shi'ar hombo wadete fi yo julbe ben ande julde yoni be arabe juula julde jama dum tay no landi mushawara ne laado tummini sahaba ben be wi joni julde jama hanama julede julirde ne ngasi ko honno noddirte yimbe ben goto wobbe mabbe rawi ne laado al yahuda ben do de hino jogi tunniru si julde yoni ko numbe wuttata fona nay madina fona nay kabe wutti dum do wo yimbe ben ganda ko numbe fala be ran dabbe shifa dum laado be maki mi yami ramalum dagol al yahuda wobbe wi nelaado annasara do ciociiru mabbe ɗum hiɓe mari koɓe tappata senjag keleng ɓe gandi ha joon kamɓe ko ɗum ɓe jogi ko ɗum ɓe noddinirta woosi ɓe tappi ɗum ɗon kadi madina notoniray ande annasara noddiki ɗum kam no mari hito en ɗaɓɓay ɗum nelaado maki mi yamirama lundagol annasara wo joni awa ko honno warreten nelaado ɓe maki hoote ha janko hoota o wiyeteɗo Abdullah ibn Abdi Zaydin ibn Abdi Rabbihi o waali o hoyɗi o wi kami waali mi hoyɗi goɗɗo ari wi ilanka koyɗol ene accatami holle ko honno noddinirte o wi miɗo mari haaju ɗum janngo meɗen mari tumbodiral ɗum fi nelaaɗo o wi awa si noddinaande julde yoni a wiyey Allahu akbar Allahu akbar o soggi noddinan ɗum ha o hewto la ilaha illallah o waɗi ɗon ɗiɗi ɗiɗi o wi si yimɓe ɓen battike fi juulugol a wiyey Allahu akbar Allahu akbar waɗa gotum gotum ha gasa o wi a ɗum ɗon deyno laba mi weɓi tan wiyey ɗum nelaɗo o wi a yeggitata ɗum o wi hi o fini o ari noon ka nelaɗo goto fo no ardi joni ko honɗum kadi yiitoyi ko yimɓe ɓen noddirte ka julde o wari o weɓitani ɗum ɗo nelaɗo kanko weɓiti goɗɗo go kadi weɓiti goɗɗo go kadi weɓiti wata watarat
ru'ya sahaba fi hadzal amr dela dam be manki be fami be andi dum don ko gonga ko wani non ar ru'ya ko juz'un min an nubuwa be detti dum don be ni o do wete do o do amr ibn abd zaidihi yo yahu jannana be dum do bilal ibn rabah ha o wawa bilal janna dum ha wawi ari kanela do woli tay ko non be maki bilal gila hande mi wadi ma muazzinul islam yawno dinana o yehi awwal man adana fil islam huwa ne nyande bayo jawi ka alal manara ka wadana don salli ka daro noddina bayro noddini zalikal amru kana ghariban haribu ngandak allahu akbar kum goto foko jokki an accitay panto nara wondo wadde dum don andi dum ngandak gila ne nyande yara noddini rede no ha hewto e nyande go bilali ari noddini subaka hande ne laabe ciudi mabbe din wadana julirde men noddina ni subaka ha julu gongol yoni ne laade fay finali wari ha ka binde suudu mabbe ka buri hibbaade ka tawta be nanay o wi as-salatu khairum minan nawm as-salatu khairum minan nawm laabe didi ne laado fin be yalti be taji mo dari be maaki waktu dum kan noddina ndu subaka gila hande ko ne nyande dum watta on anda salatu khairu minan nawm watta ke heddi din fu si wala nama heddi di wonte bid'a ko wanno ka suba ko waktu ka yimbe be woni danaade kono juldo sinani as-salatu khairu minan nawm hara o danaake hal yanamu ba'da hadha hara wa huwa muslim o tan to kadi hore don o yirta be cangalo nyokita cudda onani as-salatu khairu minan nawm hal yahtaru al-fadila al-mafdul ala al-fadil saya kal on say bilal woni noddini rowo ni madina wonan de nela don alayhi salatu wassalam ka julirde mabbe julbe be fuuno hedi dum dum hina jokka yari ni ha hewti yahugol uddi ta makka nela do detti sahaba be be yaltidi be yehi nokku ka tawata goddo medali susu de bantudo don ashhadu an la ilaha illallah susta Makka dow goddo nana dum susta nela do no feri yehi na nyande no mari dole naati makka makka wonti e jode mu bayri bayri be naati makka kambe nela do no jiano e hiddi be mabbe ka tawgol no hiddi e mabbe potti taaki be fiw bilal ibn rabah ka fokkita madina ha be naati makka huwa hawlahu imo bawo nela e Usman ibn Talha o do goror mabbe gol e der makka ko ben wonno halfina no be chaabe suudu kaaba nu o ngandi suudu kaaba nu hino mari damal der ton ko yaajudu himbe no nata der ton de yeyimbe no nata der ton juula tabitine la do nati kan der ton tigri be juuli jonno ko halfina no on don chaabi ko lenyol be do wetedo o do wetedo Usman ibn Talha ko ngandi makka piji di makka senda no hakkunde gori di tay gorol fo no wodi ko jogi no wodi aynu nobe tuma hajju wa atawo okko gor kala hajjo wo diyan o yara ko fami bani Abdul Muttalib on jogi no dul lenyol nela do ko suku ya kambe jogi ha nela do maki mi acci di onge mudum kala yara o kore ma hajjo o kore mo yara ka zamzam kono de ngandi ko Abdul Muttalib woni asituɗo biru zamzam dum don ko dum si heddi e lenyol makko ngol chaabi je suudu kaaba dum mo nata e ton ma yaltay ko lenyol Usman ibn Talha ngol jogi kala nato ton yide e mabbe ko dum nebe nela don ari makka nati be fala latu de kander suudu kaaba tay no soki be landina ko ombo jogi chaabi je den goto jabal wolde Ali ibn Abi Talib la ngande ko mo jogi dum Usman ibn Talha e yaadu be mabbe sela do neli goddo wi yawi anami yo jonne chaabi on ma waro sottanan o jonni chaabi on ngari nela do sottana be naati be juuli darde didi be yalti jogay sahaba wi nela do taw jonni to be chaabi jere ha wala mushrikun
Eheti tungala la da be makko way yo metti pini do ngaya kisan inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha bayru ko wi don ko yo lugo sotto nato asotti anati sa gayni ta hollu dole fi da jonna dole jonnitu nela do jonnitu goddo sabi on yaw jonnita nami o nattana chaabi on haa o hewti o wi deedo dole fo jonnita mi chaabi suudu kaaba ndu o islam ko gonga dum soggi mo naati islam warti chaabi on jonnita nela Usman bin Talha e Usama bin Zaid e Bilal bin Rabah ko be do naati der ton tayno wonde ne laado hino hiibibe bayri ne laado naati libi sona muji wonde ka suudu kaaba din fuu te medde tate chapande jeego sona muru fuu goronno aynindu hay mo naari ndu darde bonde be fiya yonki na fi liban kono ne nyande tay dole den burtibe ne laado naati no jogi tuggordu be tugga tun katine mayru be dunya be na ul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqan bi yanan fusa be libiri dini haadi lanni be addi siyon hundiyan en e linchum be buppini be fitti fotoji nandon la ko desina no ka suudu kaaba fo ha sundullaabi be wi shirku yalti hande ka jaziratil arab shirku na tata do bismillah gasi tayri be gayni dum do fo be noddi Bilal e wi Bilal jawanan ka hore suudu kaaba dow noddina ara non ngey no suudu kaaba yeenu do foto e sikkay dum no batti ko maadi towni kono Bilal jawiri don buri ko kero jawata amru minar rasul ya akhi yawoy dow dum labbana ka bargal o meppi tun o nyenki mande mo jay fiw o daroy dow yi dafta adda inna sahi muhaddisen godo wuddundu tay hay fuy ala dawga o banti dande o noddini fo nani dum dun noddina nu weli buy sahaba be buy wulli be wi ko medali wadde makka wadi hande makka al adhan ashhadu an la ilaha illa allah ala dhahril kaaba awwal marra hande lettanoɓe ɗo fo yaltina tawi ko ɗum lettiɓe ɗoɓe wulli ɓe tawi ja muññare no moƴƴi awa ɗum ɗo kadi metti ɓuyi ɓe tawata hande ko doole ɗen jebbilini ɓe ko angal wawgol darta gongol deƴƴini ɓe tawi non ngol kongol noon metta ɓe nanugol ngol noon wowlama dow kono ɗen andi arabu no suusi reedu tigiriɓe maɓɓe ɓen wawata suuɗude ko faala ko e nder ɗon koko julɓe ɗumo fo woodi fuu woduno ɗon ɓantuɓe kongol wi haysomi mayani wowlay ɗum ɗo tawi ɓe nder ɗon ka suudu kaaba ton ko ɗum si ɓeɓe jaɓi gonga ɓe nafay tun kono si ɓe salike gonga jaɓintaɓe ɗum siɗafa fiiɗa faala arabu wa anon kamɓe woode maɓɓe dariɗo wiyeteɗo juwayriyatu bintu abi talib abi jahalin ɓiɗɗo abu jahali on minñirawo ikrama on ɓayro nani Bilal hino noddina dow o wi la amri laqad rafa allahu laka dhikrak o wi mi wondiri mangu jomi angu jomi min banti fima ya muhammad dari ka fima wowla bayri ashhadu anna muhammadar rasulullah wa wala ma dow o wi laqad rafa allahu dhikraka kono non amma salatu fa nusalli sa wi ma min jula min julay walakinnana wallahi ma nuhibbu man qatala al ahibba kono non kala wardo babe ngan wi da ta on ha mi ma ya abu jahal dum o sudal dum o woli don o non ko debbo ngandi cuucar reedu no rone ko fayda ɗum ko ronete ɗum cuucar reedu faggitataake sa faggitige ngal ngal mettata solde ngal wela ittude heña kono sa jibindinna e mum a maayiday e mum goɗɗo e maɓɓe goo ɓanti konngol
o wiyeteeɗo Khalid bin Usaydin o wi alhamdulillahi alladhi akrama abi falam yashhad hadha alyawm. Bayro yi giiri giiri de tawanonde makka nden yimɓe ɓen e golle islamu ɗen tawi baaɓe makko hino maayi atto nelaaɗo naatude makka balɗe ɗiɗi. O wi mi yetti Allahu on danduɗo baaɓe ngan taweede ngal tumbodiralloo. Alhamdulillah, ɗum kadi o wooli ɗum ɗon ɓe hulatatana. O wi mi yettii joomi an teddinirɗo baaɓe ngal luttingol mo nde ñalaande tawi o tawaaka nde taweede nde ko tanaa ñannde islamu heɓu doole. O yii ko ɗum o wooli Khalid bin Usaydin. Haris bin Hisamu ɗetti konngol kañum kadi wii wasukulah laytani mittu qabla an ara bilalan fawqa alkaaba. Afi arabu ko arabu, koko reedu taƴi fof ɓe tuttayɗi ɓe faalaaɗi. O wii emba haaniino hara nenan jibinaano lan, emba nenan perdi ko jibini, o taw ko maa o jibinanmi mi taw mi wuuray haa mi yiya bilaali o maccuɗo ɓaleejo sino ƴawi ka hoore suudu kaaba no en achhadu an la ilaha illallah. Haananiino lan hara nenan jibinaali lan haa mi yiya ɗum, kono nenan perdi. ɗum noo noon ko nder makka yaahi. al arabu humul arabu. O wiyeteeɗo alhakam bun abi al'aas o ɗetti konngol o wii haha wallahi alhatabu aljalalu an yusbiha abdun bani jum'in yanhiqu ala hadihi albayt aw hadihi albunya. O wiyeteeɗo hakam bun al'aas o wii wallahi ko ɗum ɗo woni masiibo ngo goɗɗo annda masiibo fotayngo wa ngo o. Nde tawata menen min wuuray haa min yiya kum maccu kum jeeya kum e ngel ɗo leñol hino ruuka e dow ndu suudu kaaba hara min waata haɗude ɗum, masiibo ɓuraa ɗum. O kadi harno ɗon Abu Sufyana bun Haris mo anndi nelaaɗo ko ɓe gore ko hitaande nelaaɗo hecciri mo. O wii wowluɓe ɓen ɗuuri, kono min mi wowltaa fof. Waɗi noon tawi nelaaɗo mbi hunnduko makko kon kanko, par ce que himo jeyanooɓe tawta si jaɓii nden ñannde haray makka jaɓii. O wii ɗon anndi min kon ɗum haɗi mi wowla. Khalidu wowli, Juwayretu binte Abi Jahlin wowli, Haris wowli, Hakam wowli. Ɗon anndi min kon ɗum haɗi mi wowla. Ɓe wii min ngannda woomiɗo anndi si mi wowliiɗo konngol koccuure no waawi yettinanoyde ɗum Muhammadu ko wowla wonane. Mi wolta haa landi toolan ɗum ɓe wolɓe ɗo fof annda Muhammadu humpitike ɗum, min noon mi wolta ɗo fuy. Ko waɗi noon inni law fuhtu bi kalimatin la naqalataha hadihi l hasatu ila Muhammad ibn Abdillah. Womiɗo anndi si mi wowli ɗo konngol hay si mi sowli koccuure immoto jooni woolaneyamu ɗum. Ha ono hooli nelaaɗo no humpitooɗi piiji dey, ɓe gerdi noon ka ɗuuɗi goy. Ko ɗum nelaaɗon ko ɓe attiimo waɗande kanko Abu Sufyan, ɓe naati tun ɓe wii kala faalaaɗo kisal e daɗal hannde haraw memaaka galle Abu Sufyan nden ko galle holniide naatuɗo toon woofisi. Abu Sufyan noon e ngurnam makko nan ngalaa ko yiɗuno ɓuri ardineede e teddineede, o yiɗaa jawdi laamu e ardineede wiiɗi nelaaɗo ardini mo. Ɓayro nanii ɗum o wii mo jaɓanaali hannde Muhammadu o jaasi galle annde woni galle holniiɗe makka hannde hii ana minal muslimin. Nelaaɗo ko ɗum noddini mo gasi. Bilal ibnu Rabahin ɓayri noddini ka suudu kaaba gasi tippi hoota Madina. O kontiniri ni himo noddinana nelaaɗon alayhi salatu wassalam ka juulirde maɓɓe haa ɓe feƴƴini ñalaande tene. Ɓayri ɓe feƴƴini qabla zawal bi qalil, ɓe njangiino ɗum hattu nanngel liiƴaare seeɗa ɓe feƴƴini. Ɓe wallinaaka suudu ɓe buuma
jul defana yon la buddani azam Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ari humpiti yimbe ben wonde ma nela don jomme wi innaka mayitun wa innahum mayitun musalike nela do maye ma nela do maye ara yo nartu hore makko jomme wi wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum fa jabidu jonon nela do sudda bi bilal noddina ngen julde juleng on yi nela do acci jogotobe de huunde si be yehi de tardata esse si tawno wana be nela do accuno ne nyande goddo wolayno fi julde si tawno ko kambe wala no wadanede kon wala ma kana waqtu dhuhr qala qa'il bilal adzin bin nas adzin noddina yimbe ben bewi na nyanden ko bilal tettuno noddina ndum o ronkindu yottinoyde bukaa taywata ko ari no payro ari o detti ashhadu an la ilaha illa allah o hebi idi o detti ashhadu anna muhammadar rasulullah on o wullu ha o ronki hebude dimmo fiw noddina ndum haadi don taywata ga entade o wi ashhadu anna muhammadar rasulullah wa muhammadun musajja nela do no wali sudda tawsi mi waway gayntade dum baka hatta lam yukmil al adhan sahaba en kadi wulli fo goto man ki wade jogitaade hore mum nanyande julirano wonay jango mum karbe wi bilal noddin taw wawata o fukka to non kono tawa so hewti ashhadu anna muhammadar rasulullah o wata fejide do on gandi nela do wonno don balde idi ko nyande tati be surrande be seddi sabu sahaba be wiuno nela do kawali feddini do en surrata be kander leydi en wadali khalifa en wadali lonti do be kaado diina landi tortedo ka diina sen surri be wadali dum haray wadi fawda islamo ko madun hebo ko dum be jokkuno wargol shura jottinte don ha abubakir joddina sinela do surra e dum ayema da jon islam no di landi torter sidun no wadan ko fawba bondo wonayno ko adina sibe walido salagol piji din satta estaybe wirnike ya abdullah ibn mas'ud le tawno be yahino sonka ka der jollirde ko wino on dawni dum hay cionci din la do bornoto no din di hidali taw hidi heddi on fuddi kesi inci de ko be adda ka din ko dum hadir no be acci hara idan o continue ni bayri woni balde tati bilal wa wali noddinde sabu yurmene nenge sattugol wawugol gayni tagol noddinandu wado taw Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu no jodi o wi Abu Bakr wi o wi mi do fala ya newna nam yalta madina mi wa ta wurde do hande kadi bayna la bala do mi da non kadi yawde mi wayna ki man newna dabi Abu Bakr Siddiq wi bilal stay awayni lam mi newna tamadu wonu do bilal ibn rabah wi ya Abu Bakr si tawi ko sodir no dami nyande mi pitti e june umayyah ibn khalaf rintin dalan ko sabu Allahu tabaraka wa ta'ala neuna nam miyah si tawi non ko sabu hore ma wanno da jogolam mi ala yahu Abu Bakr wo yof billahi wa dirno jogata ko ma baawdo nyande baaw tati nela do fejino yalti madina tay wa ta erne nem hoy ha burti tay wa ta no dinde o yewo wonto e jimask ko tongo fejino o woni ton dumunde fayda hay gota na honto wontiri sabo wonduno en la do wondande hippule Umar ibn al-Khattab nyande go eti ha andi ko honto Umar o don Bilal wontiri be wi ko Dimash o yehi o nate der Dimash o yili o dabbi Bilal hawi to Bilal ta Bilal no hori to o yi mo tum be hiro ndiri o wi hande ko addimmi ko gila iwda madina mi do don da dande ma nden ko noddinandu
hande ko ya noddi nan julbe be minana mi hota madina dum ngaddi bilal yi wata noddi kanno ma wata gaynta de awo kirwi ko ma walli to dami du wi awo lettani bayro wi ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar rasulullah jodi no be do be fu na kanko tun ala hay goto wawdo jogade hore musina noddina ndu ngakira no fuda wulle ko non umar no dane noddina ndu do tawata wana o noddina bi yerge yerge ko jokkado o wola no konguri din hara hidi laabi hidi weli hidi selli say kadi wana konguri wana anditede ko samanu nelado on ko dum artata kaberbe men nyanden dum kadi fekkiri non Abubakar Siddiq wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arti Madina acci makadi Dimashq o tay ko womu gol don haro wiaka yo noddin buran tamo e di wiitede kadi yo noddin bawna lado kanno o ala gaynu de wawde rahmatan wa shafaqatan tayurmen non handi perde jomen tagay perde wada de hoyde jomme wadai tagay perde go wada de yorude perde go harayno hoyani wullugol perde go hay piya jommum piya wullata mayde wullinta wobbe hay piye de wullinta wobbe ko ulubun qasiya no wodi be tawata ko yurmi heja taa bernde mu wullay iyaali muskila mu marden ene hiden manditi ko hande wayrde juulude baaw imaame der juulude ko de uuda wo nane wullo o den yide dum o ngande jom sugo do wadi dum be nay o addi kesu ka ko perde den bayri bakkatu yorna ternde dum no yorna berde ne bakkar si dudi perne ne yore idan Bilal ibn Rabah e ngurna makko dango jonni en wondema neddo ko matu setta sando ngurna mudan wada dan al bazl wa tadhiya fi sabili al islam sahaba ben ko dum be jonni en be holli en fittinede aduna wata accintin neddo dina ko wadi no wa kullu alladhi fawqa turabi turab sitawi ko accitirda gonga on ko fiya fawto ando a heddata ko do sa heddi ke dum ngama e sa hedda ke dum ngama e bi imam ahmad ibn hanbal ko dum be hebuno ayyamul mihna karamo ko be wi jonnon ko bantir islam baaw ne laado ko worbe dido tammo mudum si bannete don tammo mudum ko harun ar-rashid fi zamanihi amma ka e zamanu sahabaabe ben ko jomme bantir islam dole hetti ko Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ko non de ngandi ne laado bayri feddini tum yimbe jeyabe ka fulay wari dow ben be jomme wi ben al arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli ben don be darino be wi si tay tun ne laado mayi haray na ne laado taw ke anda jomme wi innaka mayyitun wa innahum mayyitun wi in mata falaysa bi nabi dewo ni fadda darida wa be mabbe wi selado no way mayde mumkin kono jomme ko wi no kon khudh min amwalihim sadaqa mo yamiri o jabu dum on yehi gila do men jonni tata goddo sakka ha men may islam o fome wade kono zakka khudh o wi ano don ko hombo yehi men jonni tata ben kadon ni fedda da wobbe kade mabbe maji ahlul bawad be wi bayri nelaado fejjini musailamatul kazzab wi no men kanko nelaado be hawtu nelangal nelaado no jogi ni madina kanko mo jogi yamama jonno fo wonti e juude makko haray gaama den wallitaade moy dum
on ganda Abubakar tebe fitnaaji tiedudi jooton tay ko maɗum ɗo hoore gine haa kone laaɓa cuno kon wonta Musalamatul Kazzab non en yi'i ko jogino haɓoɓe ɓen kon haɓaynoɓe makko ɓen ɓe eɓɓuno haa ɓe timmi ɓen zakka maɓɓe on kamɓe haɓoɓe ɓen no ɓuri sahaabaɓe ɗuɗuɗe naa gootum ko drapeauji jelo Abubakar haɓɓi addi yamama so ɓe heɓi polgal drapeauji joyi drapeau fof o jonna ɗum gorko o suɓa o inna ko anmi ardin yahu on yaha haɓe haa foole arte ɓenna ɗon no metti ɓattaade dartu o jonna goɗɗo on yaha tawa eɓɓataako ɓe arta ɓenna naattaako ko ni o heɓi haa o sakkitii jonnude Khalid ibnul Walid fayre o jonnii Khalid ibnul Walid on o heewtii kanko ko tawi nannde ko hutta on woni naa feewɗo o wii taw julɓe ɓen ɓe accirinii piiro ngo ɓe accirinii o artiri ɓe fof o darni o senndiri ɓe gooto gooto o wii gooto fof kamin numaa yaa won ɗon yahaa wonaa ɗon o wii awa o sennditu ɓe fof mo bee o joɗɗini feere o noddi Barra ibn Malikin al ansari o wii yaa Barra ibnu Malik o wii naam o wii yaa fata alayka bil aada mi torike ma gila ɗo tami yiite ɓaawo tawin fottugaa few yeeso tu siɗa yeeso haray no holni Barra ibn Malikin wii jaɓii ɗum o wii noon piirongo ɓee ɗo eɓɓingon ko waɗi noon ɓe waɗu tata moolanaaɗo ɓe woni ndeer ton piirooɓe tiiɗuɓe ɓe fof jooɗii ka hoore kuur dow julɓe ɓen no ɓaawo kuur hoñi ɓe haɓude ɗon jooni noon koko famportee wonaa piireede wonɗo ɗo yo fampoley e wonɗo ɗo yo fampode hommo ɓuri newanaade ko ɗum ɗon mettunoo ɗettude tawi ɗum ɗon no metti janngande arɗo yii ɗum wo wiyey oɗo futta karan o yaltiroyta Barra ibn Malikin wi'i hay sen ɓattaaki toon taw min on ɓay naafii miɗo teddi naafii miɗo metti bugaade mi waaloto e ngonndu leggal tuuɗotoongal mi ajjoo e maggal mi yaada e kaafa an e mbaangu an banni toŋngal ngal bugoomi taw liɓan tun ɓaawo gaa yaasi etee mi yaniroya ndeer wallahi o anndaa ko njelo woni toon o anndaa kadi ko honnum woni toon o anndaa kadi ko honnum o yanoyta kaahimo renti o wii wata eto tawon eto tun haa yanugo langol wontira ɓaawo kon ndeer o wii si on liɓiriilan ndeer toon mi okkay on peeji ɗiɗi baafal ngal kadi mi udditayngal baafal ferma ngal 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 ɗon mi udditayngal naato lutti mi heɓa e sahaada mi maaya ɗon kaa ko honno baafal ngal kadi mi udditay ɗum bayna uluf nas hakkunde guluji yimɓe jooni noon mo tawata leggal no waawi ɗum bugaade est ce ko ɓanndu gollata ya ihwan o wii ko ɗum o inni passe ngal baafal fannima ngal udditaaka tawtinirɗen e maɓɓe ndeer toon e naɓataa ɗo ko laaɓi ɗoore en tum ɓay ko dow ɓe woni ɗen leydi o waali o yaade kaafo makko ɓe banniti o yehii dow o rewi ɗum noon ɓe anndaa ɗum kamɓe kam ɗo o waayiide ɗum no wiiriree noon o yaha ɗo o unii ndeer toon o cikkii ɓe tawi ka baafal ɗon ɓen fof o wari haa gasi heña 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 o udditi ngal o ɓaari o waanodi e maggal tawi ngal ommataako kadi few o wii julɗo ɗen halummu naate gooto pet o wari aynuɓe baafal ngal ɓen fof o sotti ngal o ɓaari o ɓaari kadi e maggal o tibbi tawi ɓe waataamo dirnude ɓe omba ngal haa julɓe ɓen fof naati awa kaka julɓe ɓen naati ɗon tawi hannde kadi programme Musaylamatul Kazzab on bonti Wahshi ibn Harbin kañum wii min mi warataa haa gooto ɗo yamaama hannde siwanaa Musaylamatul Kazzab tun si mi warii on ɗon hare mi ɗo anndi min mi gañike e jehaadi ndi
kanko o warali hay goto mo dadda don do imo wanya ku imo wanya ku o wanya hao hayne mo ka jodi o ari hao batimo ha ha akune mabbe tai fuyala do o vezi ha e o tokki mo daga wal musaila mahore jihad ni andi hore jihad ardi do jihad simayi arda be lo ay hande kadi bayro tufi on don o yeyo ay ni haa butti o portugal o dari don o wi ngal daga wal ko ngal tigiri mi warirno hamza nyande o fot ko ngal kadi mi warir musailama mi wariri ngal jiyaabe burbe moccude jiyaabe jomi membe mi do huli nangitiroyede dum kono non mi wariri ngal kari burdo bonde jiyaabe jomi membe no gasa dum yaako yo dum da e yihi meji bedi enen hiden miijo sifango miijo bugo de der dum do an hay wiya da yaltina maka karne versement par leur hara acite sunna odo no wiide tumbelan to mi maya onon nato e se non ko goto wala goto ko non si tawi imam ahmad ibn hanbal be arabe jokkiti do be wi ko abubakir ka jokkilo ha musailama kola ko non islam hebi dole musailama to kazzabu si foluno abubakir on zaman bona no keji dudu ko no bayro kolama hari alawa makko e marbe den don dole bayri be yi jurbe be folimo hande kadi ko hebbuno ho wiita on men min dum ben wana dole do ni habirde ko berde hemo hukko diri e ben nabata ko labi accan be don bay hibe accien accirani islam heti lawol mum hari ha e zaman imam ahmad ibn hanbal oro yetero al wali sinki kongol yugol qur'ana ko tagadu dum non kar ko bonnata der islam ko ngodda nanu foti o sinki dum o jarribi karamo ko be o letti yimbe dum kala karamo ko jo anda be asri imam ahmad ibn hanbal mo nanga ka jarribora dum ko mo wadali jungo ma wandal fi mum o nangi fopo jogi kala mo nangi ko wiata simi acci tata do harama yali wawla wajara janna ko siya wiya al qur'anu makhluqun tawol ka dum ko lette ha maya a hettata kadi yaati dum no nangano dolle karamo ko be den nanga be dudu be fu buy hettori babu taqiya ngal ammar bu yaati e torno nga bay be lette ma ha be tay be towna ta kambe be wi men tawti ko wi da kon lafzan be heddodi ko be fibi kon qalban be accita ha heddi odo wetedo Bashir ibn Walid e Imam Ahmad ibn Hanbal be do dido tun heddino be do dido be wi ko mayde de Bashir ibn Walid wi ya Ahmad anta imamu sunna min simi tipitike mi tawno yali mi tore kama mari mudu anzi a tipitike min mi heddi ke mun nafata wasi tawi ko min tippiti an heddida na en gotun kay yidde be kambe dido ton kaner kaso ya o wi min si mi tawno yali ya ahmad mi mayi ara mi accitu si mi mayi andu mi tawnali an non tawnu de kanno na en gotu si mi heddodi e mun a acciti a mayi be jokkete simi acciti mi maayi a heddodi e mun ko an jokka anta imamu ahli sunna wal jamaa la tatarakhas ta yilto ɓaawo ñande ɓe nangi imam ahmad ɓe addi ɓe wi joni koɓe adde ɓe ñaawe imam ahmad ɓe maaki wasiyiiɓe lamɓen yo mi tabitu fow mi heɓaali wowlanɗo lan konngol ngol heddi ka haqqille an haa heewti neɗɗo fulan sootejo iwruɗo ɗowri ويم يا أحمد إيلم أنك إن قتلت في سبيل الحق ستموت وإن لم تقتل في سبيل الحق فإنك ميت لابد وصوني في بياد لاوما في بياد نياويد وفامو سيا وراما هنده أولو غونغا كوا ما يووغوي سيا ما يالي دوكا دي لابد ما يالي ميوالاما فتجان دلو يويكو ملوكو ملتابنتين
tay joni si be addama be landama ko no wiida ya ahmad wa na qulu ma qala allah wa in ahadun min al mushrikeen istajaraka fa ajirhu hatta yasma maza hatta yasma kalam allah wa kallama allah musa taklima ko ko dum woni wiida ne nyandem be natti be nyalande sakiti ne nembe wi hande imma an yujib bil murad wa imma yuqtal ne nyande woni dernier nyaawore mabbe si be jabaaki der ne nyande ko be mayo tayta ne nyande ko bashir ibn walid e kambe heddi imam al marwuzi be wete abubakr ibn al marwuzi ne jeya taliba be imam ahmad mawbe dem gani ne nyande ben imam wallahi heddagol on do ko nafata kon no buri so mayi hande e ko mi fami ko fi on jabo yali hande be wari on hara on acci do bone molnaado so yehi min ko mi yi ko wi e alquran makhluqun jomen no seedi on fi baadum na dum be wara yon si on mayi le hande heddaaki do daroto do o do daawa buri on hara on acci ma jere dudu ne kadi Imam Ahmad maki ya marwuzi wi naam wo yalti naara hande kon no fewdi e Baghdad kabe nyaawete non andi ko do won kama on do yalti tay jaka ne nyanden no anda humpita ko ne nyande Imam Ahmad nyaawete ko sakkiti ko tawi e der Baghdad a hebata teppere didi katippa si wana dari do no dari hino jogori kae nanongon hino jogori karamol nyaamongo na ko dabbitete fo no eppa innama yantadiru an yusajjila ma qalahu ahmad fi hadha al-yawm kunu ahmad wi hande fi akhiri al-amr yuktab tayno be adda ka taw ka nyaawete don jonno heewi tew imam al-marwuzi arti mi yi ko fewndi ko wo kunu tawda ko ko mi taw kullu an-nas yantadiruna ma taqulu ya imam la ghayr kono be on wi'ata be winda kalam be tunge kaydeji mi no jinda Imam Ahmad bin Maki no ya marwuzi aturidu an atluba najati wa udilla an-nasa jami'an afala mi dabbu kisal angal mimmi wura mi wuri da ngurna majje ngol be do fu o wi la wallahi wa ta ande ko mi mayu e hore ko mi gondini kon wana min jomi an halfini dina burdo la mayi dina kontinene laalo ne laado dun fettini islamu kontini min sin fettini dun dara so sin maye do gonga imam marwuzi en o ko dun fewdi hande yaari sakitorde nyaawore mudum bayri ko jom men jogi dina kan kan ko andino yaltirta do woni ko be wolta kon dum don winda be natta kadi sokede wi bon joni e watti nyaawore kamere den nyalande kaarire ne nyalande do yo yontu manke balde nay on lando mayi tay nyaawgol be ngol no heddi balde joggi o wali o mayi bayri o mayi bayri ko fami wonano laamoreede koto makko mayi do si o detti ko mu'tazili kanko mayi do ko koto makko fuddino lettude imam ahmad ha o mayi minyam makko detti yaade imam ahmad no letta be ha mayi bayri be on do mayi minyira on do mu'tasim hikkudo don on detti tay on don ko salafi ko sunni salafi bayro detti khilafon ko atti wadde golle makko den ko libi ngol imam ahmad ibn hanbal sotti be addi be darni ya imam wi bayyinil haqa wad'u an-nasa ila sunnah ana ma'aka wa ana waraka ya ahmad bene ko tan wuri harmi wawata dum kono jon dum ko jode an jomi an watti kala kadi mo yida no darto dum e dude den hollam mi maram mare hafi makko yeggite imam ahmad hetti teddungal mudum ene si be tippiti no tobu mo jayno o do si arno ko mo walli totono mo dum hmm fa se wi go ko dum do mi wi jodi na dum mi wi dum na metti figo surtout e hakille majje be dem on yaali imam abul hasan al ash'ari ko on problem ahlu sunna e ash'ariya mari e mabbe bayri be noddani al ash'ariya du bi chapan nay be noddande dum be windude be jannude be wajade be yeno haabe tuubi e mudum be accite be baate
lawol ahlus sunna wal jamaa be fuddi irrita de hollita ko be jokkuno kon ko mere be windi defte dum be wadi khutubaje dum be wawli dum be janni dum kono ha hande a hubbira ash'ari yanke wolo seeda tu adana ma defte na imam abul hasan winduno atto tubu gol mabbe o nana abul hasan woli dum adda wonne na imam abul hasan winni ne al ibana an usul al diyana holla mo inna ko wonde mo woni fenande ko ne jogi da ne woni na gonga ne anda se de famu de ko do si dum hibe metti boru de imam ba non ko don salino mi wawlu no mi wawli tali mi wi mukk ko ngola ngol ko goto ilal mamat ko don si be wada imam ahli sunna wal jamaa ko en nangi sande don aqida ahli sunna on hisiri don ha karamo ko be wi wami shi'ari ahli sunna wal jamaa mahabbatu ahmad ina jano ko be jarribo reno be anda kari hal anta salafi aw anta mubtadi'i si welandi kema an imam ahmad ibn hanbal madha taqulu fihi tawoli mabbe mala yaliqu be nanta zindiq tawoli mabbe ma yaliqu bihi be nanta min as-salaf fi hon wadi non man athara ar-raha fatatuhu ar-raha musubi ka fota gol yonali o maye haro fotaki mo dabbi teddungal yonali o jaatay haro teddali ha o maya patene hakile dum murnam bilal bur rabatan no jonna en dum salaf kadi ari jokke dum den toro allah subhanahu wa taala arkisen munnugal tabitugal ala hadhihi al-aqida as-salafiyya tabintin nayin edo odo sunna nilado alayhi salatu wassalam bibi bilal ibn rabahin e ko buri sellude kon ko dimashq be feddin hitande noga e fergu nelado wobbe mabbe wi hitande sappo e jeetati kon ko buri jeccude kon ko hitande noga yire nen ka fergu nelado alayhi salatu wassalam be feddini yalla subhanahu wa taala beedu welede mantugol e bantugol fi mabbe Allah subhanahu wa ta'ala wadi an nafitorobe ngurna bedo sahabaabe Allah subhanahu wa ta'ala wadi an darantobe walde tagol kado dina islam o modina nay battaneji meden din warki sa labbingol golle jiri kama kana fi hadha min sawabi fa min Allah ta'ala wahda wa ma kana fihi min khata'in fa minni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu minhu bara wa akhiru da'wana alhamdulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh